Dakar ne tawe nder Senegal sa ari ha to sangal kam ma tawɗon nokku biyeteɗo LAC ROSE. LAC ROSE firtay pulaar ko cangol boɗoyol kono kadi inde mum gonga e gonga wiyete ko LAC RETBA. Waɗɗani Dakar hannde jeyama e nokkuji ɓurɗi wawde wittede e nder leydi Senegal. LAC ROSE ngol ɗo henna cangol boɗoyol ngol ganduɗa ko ngol kilométre uji 3 e kala bangeji 3 piccal 95 taw ko juutendi kilométre goto taw ko jajendi kilométre uji 3 luggiɗendi muɗum. So tawi ko gure taweteɗe nder Dakar ɓurgo ɓattade ɗum ko sangal kam. ɓe mbi ngol ɗo henna cangol boɗoyol holko jeyi sababu ɗam ɗo henna ndiyam saha ɗam wojja saha kadi ɗam wayandani no larde ton. huɗo ne wiye algue taw ko couleur ha ko ñebbe kam wonata less. Saha so yeehi ha nangue feeri ne wonde hendu walla mbiyen kenal ne ɗofti ɗum duule seeɗa nokku o yooɗa ha wela fotade ha wela fodde ndiyam ɗam kala wahlo yooɗa garda ɗum jeyi sababu wittiyankoɓe hewɓe oɗo saha ɓuri wawde ko yaade toon. Hôtelaji ɗi hinde 3 étoiles ha ko ɓuri ɗum e ko manki ɗum kala ene tawe toon ko nokku mo ganduɗa yimɓe hewɓe ene gollo e mum tene kadi ene keɓa hen gurdam mumen. So tawi a ari hay ngol ɗo cangol ma tawɗon laaɗe ne pentira mbaadi leydi Senegal woni araray mum ararayuji mum kala ne mbeɗo tawa ɗon sagataɓe joomen darɗe softuɓe gollotoɓe laana kala a yoɓat jomum awƴuma o tuggat loocol ngol omo duña laana ka aɗa laara weeyngo garɗude mum e yodde mum kala o nawma e nokkuji omo sifanoma omo haalanma holko jeyi sababu ngol ɗo cangol hannde ngol laati. O mo jiyaton ko suka malinajo baɗɗo lone e hoore ene mutane yaltina ɗam ɗo henna lamɗam mbete ɓe kulani haade ɓalli maɓɓe bonde ɗum jeyi sababu ɓe guitta borde karité ɓe mooma e ɓalli maɓɓe ha hawra haade maɓɓe jolɗe e ɗam ɗo henna diƴƴe walla mbiyen ɗeɗo diƴƴe ngam yiilade lamɗam. Oɗo suka malinajo o haalata ko bambara kono noon omo ɗiɓinande pulaar seeɗa ma on ketto ko haalata e fulfulde no fotiri kala. Sumano to ngiwɗa waɗi to liggorɗa ɗo hen wala kala wala lamɗam mbar liggi yo musani de musi e hono liggorɗon par ñalawma liggi kay son goli kay yimɓe ne cooɗa ɗum ɗo e yaade maayo ngo fayi Europe olen ko ɓuri ɗum ɗo ɓuri a jarama. Oɗo henna o wiyete ko Souleymani Diallo o ƴettino laana ngam yiddoyade Europe laabi 2 ko wiyete ɗanle ɗe ndewani lawol saha kala o yahat haw woɗɗoya o nangue o artire ha to Mauritanie kayitaji makko kadi bonne o holliti guila o felliti jottade nder leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 e kala saha o arat to ngol ɗo henna cangol biyetengol LAC ROSE hande ɓurgol wittede e nder leydi Sénégal o ara ɗon wadde laana makko omo yiilo ko wiyete lamɗam o yetti jomiraɗo hayso heɓani ko yinno kala oɗo saha omo suuri ɗum jeyi sababu no o erimo sukaɓeɓe
nde duttinta koye mumen e ndema e gaynaka e fitiram gollago nde yimɓeɓe golloto e leyɗele mumen nde tawno so tawi a wakkilima tan jomiraɗo rokkete kala ko jiɗɗa. Kettoɗon holko jogori haaldude e rendo ngo? eyyi ɗo kay ko ɗo ko LAC ROSE ni ɗo wiyete LAC ROSE minen ɗo mi woni liggade débrouillade depuis 2015 mi heewali arde ɗo tutan mais tutan tumanti mi manquira waɗira caɗele seeɗa o miɗo wawi arde ɗo mi daña hunde mi yaha mi régla probléme eyyi liggade ɗo e nadde maayo ngo yaha kala ndesten holen ko ɓuuri weeɓude walla yaade rema walla liggade ɗo ya ɗaɓɓa jawdi ɗaɓɓa place waɗa bitik jeeya ɓuuri weeɓude natugol e maayo ngo yaha ɗum ko wargol hoore mum mi yiɗi wadde kala ndesten yiɗugol kala ndesten mum ɗum na ko newi noon ɗum ko hunde hawnide ɗum na hunde moƴƴude noon kala ndesten o men o woppendo kala ndesten o na ko newi min no min miɗa andi mi rewi hoore am mi rewi ɗon mi rewi tigi des fois mais miɗa andi emin jaadi ɓe presse ko men seeɗa ɓe heddi eyyi joni guila garɗoɗo ala caɗele gila mi garɗoɗo ɓe ala caɗele tan alhamdulillah kono golle ɗe ne jaa seeɗa seeɗa mi wiyata ɗo alhamdulillah golle ɗe mo alhamdulillah eyyi kono wiyata ngol ɗo henna cangol boɗoyol biyengol LAC ROSE ndiyam mum ko lamɗam ɓolam 380 gram kala litere ndiyam ko lamɗam ɓami yiilede lamɗam gila hitande 1990 ɗon woni to jiyata gorko naatay ɗam ndiyam ha yetto wala bo hocce peel mum walla leggal mum ene asa ene hutoro sembe mum ene hela ɓoode lamɗam omo wonti e laana makko kan ganduɗa laana ka omo waɗa hen kene wona ton taw ko lamɗam e nder waktuji kene foto wonde waktuji 4 o hebbina kan laana o fooɗaka haka yettoyo dow rewɓe jippo ɓen rewɓe noon gona e ƴeŋŋinde ɗam lamɗam mbaɗa ɗum joowe ɗam ɗo henno lamɗam ɗam jeeyi toon ko ɗam yahata ha toon to Mali yaha ha toon e nokkuji kala faya ha toon to Europe Asie Amérique kono kadi heewɓe ko ɗon dañata gurdam mumen taw hay mbuuɗu a yoɓani laamu ngu ene rokki yimɓeɓe wawde gollade e nder wittoji men wona ngol lawol tan meɗen nadde e nokkuji taw ganduɗa ko diƴƴe boɗeje coyi kono enen nde jaaɗen toon to LAC ROSE kawruɗen kene waɗi baade ndiyam nangue yaltani teni kadi hendu ala kono ɗo dariɗen eɗen cuuti juuɗe men e ɗam ɗo henno ndiyam ɗo koye Gabo waɗɗani Libreville Gabo nokku biyeteɗo Akanda toonne kadi sewnde ene toon ene ɓuula e hakkude waɗɗani ne filti ɗum maaje kaɗɗe kono sewnde nde ko ndiyam belɗam kono kadi ko mbaɗa jaam coyi ɗum noon ene jeeya e gueɗe kawisaji mawɗi no fewi so tawi jukkama wittede tan gueɗe kewɗe ma peeñ hen LAC ROSE oɗo saaha mo gonɗen guila hitande 2005 woni 2005 laamu leydi Senegaal joƴƴini dossier ji mum toon to l'UNESCO woni catal tammingal ko fate banggue gueɗe ganni hanki woni conce ɗum jeeyi sababu beele ngol ɗo cangol biyetengol LAC ROSE ene heptine e patrimoine mondial mo windere ɗum jeeyi sababu hannde o jeyama e nokku ɓurɗo wittede nder leydi Sénégal erago men tan koreji men fulɓe ɗo gonɗon kala woto ɗacce conce men tibaji ɗi ko conce jabule ɗe ko conce lehe ɗe ko conce ɓirduɗe ɗe ko conce sokkiño ko conce cayaji mawɗi ɗi ko conce kartaji ɗi ko conce lohi ɗi ko conce pop ko conce hoto ɗaccen moftanen hanki men ene welami so tawi a laari a naati e nder galle pullo tawa ɗon jabuwal tawa horde mawde walla mbiyen ni horde mawde lahal mangal ene waɗa heen mbeɗu ñorgo mum ene waɗa heen ɓoggol dadol ene waɗa heen hay so tawi woni a natti jogade jawdi hutoro hanki ko kutortoɗa nonne kadi joom laana o joom cañirɗe o joom gawirɗe o joom ɗatirɗe o nonne kadi baylo o ko fewniranno kala
duttoɗen e conce men ganden jamanu ma ar ɗum woni ko jangete e duɗe kala noon jejjiɗi ɗum ha ɓiɓi mum donki hutora ɗum janga ɗum e ɗemɗe janane heddo elleni wiye mamam walla babam wonno koye hinde tel duttoɗen e ganni men duttoɗen e conce men weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗum ɗo henna wonno jillu men toon to LAC ROSE kettoɗen ketkimalaki jaam on jarama musidɓe tedduɓe ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar